ko kongol rendam rendo miskinebe yurminibe rendo remobe awobe aynabe putortobe tan jalel e jambel kabirde de danyal mum hewani kono ha joni goddum wodani sabu ndema ka hesditinaka ngaynaka kane waylaka awongo kam hala mum halaka koko hanki ko tan ha joni teddi caldi tati so bamtanoma jigore natti ngura danyama nden chodul bamtare manama ngore ndo hidingo sattungo yettade laabi ngala tufde gurde godani kanji fofdi nandata koy siradi laabi bondi dondi di bomare werlaaji ne tiddindire yimbe no dabaaji der e boowal fof ko ma heewa mun ne de jeen kaldama gilanaani wadde kala jetto yido ittat sadak sabu duwa mum koko jaba rendo nyawobe donkato chafroyi sabu chafroyde ngala kabirde godani nyawbe ne pale motoji no jawdi wodbe bene lenne e saretaaji to safrobe loskata gonka dafaado ngam andude tolno mum e danyal fonnobe ardinde holko musadma kono ala ko holko ngadorda wadde mo ala safrotaako sabu ledde mabbe codotaako rendo ngum mam binnaabu jaali majjere hongi bawdi geewi gam tan e digral ala mo dikki be sukaabe be ne haaka janginaaka dude ngala janginobe ngodaani kabelde jangirde ko ma coode hay dokkiranode de ina jeyte wadde mo ala jangde mo wuddoita teso janga ka bamdare wodata rendo ngakka ngo humpito kabrir de lamu ko wolbe kerori ko demde de be nanata kutorte elle wana besugoji di fuf kaldete be jinge be jingane e leydi bakkortoni kotal ala haltu sabu mi famani rewbe ko golle kiste jamma e nyalawmo ko be jonyaabe kala golle bamtare wonade fagudu wonade dawrugol ko golle galle tan woni to be kettina defu kajitaari bottaari e hirande teenoyde ledde e unirde juude yogol e boyndi to ndiyam newaaki cellal weebaani sabu cinidam dañaaki tampere duuminde ndi jibinaani bamtaare fonnoobe wallude beydi ko boomaare ɓe ngardori tan ko hebbinde jiifaaji maade galleeji e soodde werlaaji kono ɓe ngala njurum e miskineeɓe sago mabɓe ko ni woto nattu rendo ngo dañata sowna e dangal sabu golle ngala sagataaɓe fopperi heewɓe heennana e ladde keddi galleeji njeewi tufde pusi ɗi dalda tan ko rewɓe sukaaɓe dangal ina sadi gartal ɓuri sadde rendo woɗingo gartal mo dañaani inde wona geno rokkata jawdi rendo wuurgo e ɗaminaare saha fof ko ɓe fodanaaɓe haydara heen ko yettotooɓe so wona ɓerde piptiide faabeede so ardiiɓe nunduɓe dañaaka faggudu ndu so heɓɓitaaka so dude janngirde ngudditaaka kumpital ngal so renndaaka ɓiɓɓe leydi ponndaaka konngol rendo nootaaka ngannde ndeke ɓamtaare dañaaka Amadou Djibi Bari ñande jeegom lewru morso hitaande ujunnaaji ɗiɗi e nogaas e goho ɗo e guudiri.